Nyalade salasa joytati lewru sappo e goruɗo laati nyalade nde capanɗe joyi e jotatabre cuɓol ardiɗo lesdi ha Amerika. Ɓawo daɗo cembiɗɗo hakkunde Donald Trump mo jambiya Republican e Hillary Clinton mo jambiya Democrat, ɗum Donald Trump on hoosi jalorgal o laati capanɗe 4 e jowaɓo ardiɗo lesdi Amerika. Tariha siyasa e ardungal lesdi ndi fuɗɗama daga hitande 1989 wato hitande nde leddi majum heɓi ndimu maari. Lesɗe bakin capanɗe joyi on hawti ngam waɗugo kawtal lesɗe Amerika woylaari. Ɗo on tindinta kode ko tawete ha leppol tutawal lesdi Amerika. Ardiɗo arandejo laati biyeteɗo George Washington mo inde muɗum woni iwde inde laamorde lesdi Amerika wato Washington. O laami daga hitande 1989 ha yahango hitande 1992. George Washington laati général jo mapindijo o hoosi laamu ɓaawo jalorgal habre be turanko'en. Nden bo o laati marɗo ummatore masin ha wakkatire man. Kanko tan ardiɗo mo suɓama feere muɗum wala jambiyawa gonga ngam waɗugo daɗo. Daga ɗo ardiɓe feere tokkindiri ha saare laamu lesdi Amerika. Bana Martin Van Buren ardiɗo joytataɓo mo laami hakkunde hitande 1937 ha yahango hitande 1941 o laati ardiɗo arandejo mo dayama ɓi lesdi Amerika. Ardiɗo biyeteɗo Grover Cleveland woni feere muɗum mo laami nde ɗiɗi ha wakkatiji feere. Arande o laami hakkunde hitande 1985 ha yahango hitande 1989. Nden ɓaawo tono o lori o laami ɗiɗaɓum hakkunde hitande 1993 ha yahango hitande 1992 wato o laati nogas e ɗiɗaɓo e nogas e nayaɓo ha tariha laamu lesdi Amerika. Gerald Ford ardiɗo 39 laati ardiɗo mo laami wala cuɓol ɓaawo accugo laamu be Richard Nixon ha hitande 1994. Nder kitale 1990 on lesɗe Afrika fuɗɗi heɓugo ndimu muɗum wato duuɓi 90 hakkunde lesdi Amerika e lesɗe Afrika fu. Ko larani lesdi Cameroon ardiɗo lesdi ndi biyeteɗo Amadou Ahidjo yiidi be ardiɗo 30 e jowaɓo biyeteɗo John Kennedy mo laami hakkunde hitande 1991 ha yahango hitande 1993. Franklin Delano mo laami hakkunde hitande 1933 ha yottugo hitande 1945 kanko ɓurduɗo neɓugo ha laamu be duuɓi 12. Ardiɓe 41 laati ɗum baaba e ɓingel biyeteɗo George Herbert Bush e non bo George Walker Bush. Babirawo laami hakkunde hitande 1989 ha yahango hitande 1993. Nden ɓiyiko bo biyeteɗo George Walker Bush laami hakkunde hitande 2001 yahango hitande 2009. Nder ardiɓe majum fu 9 on timminay wakkatire laamu muɗum ɓe maynama fodde ko cuɓol. 44 ardaniɓe lesdi Amerika njowo on ɗon be ngendam. George Herbert Bush, Barack Obama ardiɗo ɓalejo arandejo taweteɗo ha laamu jotta daga hitande 2009 laatiɗo 44. George Walker Bush, Bill Clinton e Jimmy Carter. 9 marɗo ngendam e 40 e jowaɓo tammi hoosugo laamu ɗo be no gasre lewru aranderu hitande 2017 biyeteɗo Donald Trump. O laati ardiɗo ɓurduɗo margo duuɓi ha nder maɓɓe fu wato o suɓama be duuɓi 90.